Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ina wayno kadi en garti e windande men hande. Allah wallino on noon on janginama limtongo ha timmi, kadi o mbaranama hen ekko e nder Fatiha ha timmi, kadi on neldama alluwal bangal limtongo gila fuɗɗode ha wortode. Heddi joni kadi ko mbaɗana ekko e karfeje he, nde wonno mi wino on jangde nde saɗani. Ko jangete hen ko hawri tan ko karfeje 28 harfere jangetede hen. Heddi non tata ko jangde mawɓe, ko jam tan jaraton hen, ko janguɗon hen famɗi hen, heewi hen ɗigga. Nde wonno so heewi ne wawi kadi wasa ɗiggude. Nde wonno wiya ko ya jangu ya windu, wadde so heewi tan ma waw jangude kono donka windude. Jiɗɗe noon ko jangde nde tawa ene yaada e bindol, wadde karfeje jangunɗa ɗe kañƴe tan gartata saha fo jeyɗa garta sabu ala goɗɗe sona ɗen. Ko je 28 jangeteɗe, wadde kala ko jiɗɗa windude koye majje ittata binda. Kala bindowoma koye majje ittata winda yettoma. Anne sa yiɗi jabtade koye majje gittata jabtoɗa, ala ko yaltiɗa hay hunde. Bindol ngol e hewde yaltani karfeje 28 ɗe. Heddi noon ko pamoya ko mbaɗanmi ngalɗo e ngal ndendinanmi mi heɓa ko ñimi wadde ko ngalɗo e ngal ndendata wona ɗum ɗo henne. Ko jiɗɗa haalde ko karfeje ɗe gaddoyta, gaddoya ngalɗa ndendina ko jiɗɗa ha yetto ko jiɗɗa haalde ko, ɗum saño yalta wona haala ma haalima. Ɗum noon nafata ko jara hen jam mbasa wiide ɗum ɗo janganoma, ko janganowo ko jangitte, ko janganowo jangguide sella wona jangde, ko janganowo ko jangitte sella wona jangde. Ko jangunɗa ko jangitta, sabu aɗa andi kam Fatiha ne foti allifaji goni hen, wona jangi alif goto, kono alif arti ha heewi e nder Fatiha he. Wona a jangi hen siñiji arti ha heewi, a jangi hen mim arti ha heewi, a jangi hen ha tongu arti ha heewi, a jangi hen nunarak arti ha heewi. Wona kala harfere ene arta e nder windande jangata nde. Ko sa yawi noon ko jangata ko cikka a jangani, tawa anda ko an tigi woni e jangude atinani. Sabu jangde ko jangde codol. Sa wi aɗa ƴeƴƴi deftere nde teddete ma an jangowo. An jangowo eto andude karfeje ɗe no mbiyete. Kala harfere ganda nde ɗo ko ni wiyete, kadi ko ni nde windirte, gasi a selli. Harfere fof eto andude ko ni nde windirte, ko ni nde jangirte. Ɗo haaɗi ganda no jangirte, kadi ganda no windirte, ari ardi ɗo haaɗi. Heddi noon ganda harfere nde, kayre harfere nde. So tawi nde adima e bindol, holno bindiranmi? So woni hakkunde, holno bindiranmi nde? So nde woni sara, holno bindiranmi nde? So nde teeli, holno bindiranmi? Ɗo won jangde nde, ɗo tan kala harfere ko ni waɗana. Ɗum noon ko ɗen karfeje noon jiɗɗen wadde han kadi so timmi tan
kala ko winda a jangani andu ko ɗo woni a famani. Jangde non ko ma wonde faamu. Mi jangi mi wawi ɗon kaɗɗa a suwata jangude. Jangde ko ma mbiya mi jangi ndewna he mi wawi ndewna he mi faami. Ay mi faami ko ɗum ɗaɓɓete gandal famde nde. Mi jangi a jangi, mi wawi a wawi, a faami ala faman taw. Ko pamɗa ko ɗuɓete jangde nde. Wadde harfeere wotere janguɗa mbawɗa pamɗa ɓuri harfeje temedere ɗe janguɗa a wawa a faamani. Kadi jangde alay sago wonde e bindol. Jangde alay sago wonde e bindol. Ko bindol ngol wallanma. Sa yiɗi jaftade hunde binda. Saha mo jangata o non aɗa yiya hen jungo ma ngo wasa yodde. Ɗum wona ella. Ella o ko mbasa windude. Windu aɗa winda taw yoɗani aɗa yaada hen so yi ha ɓooyi non yoɗoya. Wona a ari hande a wawa downude welo no wayata e ma ha ɓoyta mbatta downu welo o. Kala hunde ɗo arwande ɗo musade ma. Ñande fof aɗa janga ene ɓeydo aɗa janga ene ɓeydo aɗa ɓeydo famde. Joni noon sa wi aɗa heppa noon aɗa wiya ɗum ɗo ko seeɗa, on seeɗa ene winda ko heewi a tinani, cikka ma taw a jangani taw ko an tigi ɓuri jangude jangowo. Sabu harfeere wotere nde mbawɗa nde kayde hankadi nde artata e bindol ma. Harfeere wotere nde janguɗa gaynuɗa mbawɗa nde pamɗa nde andu nden hankadi wallima e karfeje baɗe noon fof. Sa jangi misal joni a jangi allif, a jangi allif jowiɗo, a jangi allif taƴƴo, a jangi tigid, a gayni allifaji. Hankadi kala ɗo allif winda a jangani ko allif mo kolleɗa o wona famani. A jangi allif jowiɗo, a gayni a andi allif jowiɗo, kala ɗo allif jowiɗo winda a jangani ko allif jowiɗo mo jangiɗa wona famani. A janginama allif taƴƴo, o gasi a wawimo, a yi goɗɗo a wawa andu ko o wona wawa. A hollama tiginte no wayata, a andi tiginte, a yi tiginte goɗɗo a runki jangude on andu ko oga won ɗiggani. A hollama juburba, a hollama bajorɗo, oɗo bajorɗo goto jangirta kala bajorɗo, oɗo juburba jangirta kala juburba. Gasi a hollama juburta e tajorɗo, hankadi a faami ɗon. Hankadi kalɗo jiiɗa juburta e tajorɗo annatama. Hankadi a andi hun endu, a hollama ɗum, a jangi a wawi ɗum. Hankadi kalɗo jiiɗa suun endu annatama. Ko noon jakkarfe ɗe mbayi. Harfeere fof ɓe waɗana so adima no wayata, so woni hakkude no wayata, so woni sara no wayata, so woni kañum tan no wayata. Joni an noon teskoto no wayata ni, jango e jaam sa yi ɗum taw annatama. Jango e jaam sa yi ɗum taw annatama. Wadde an jangowo hoto heppu, an jangowo hoto am. Sabu ko jangata ko dewal Allah. Dewal Allah noon fotan amde. Sa habbi a darima aɗa juula, a habbiri, a darima, a turima, a turtima, a sujji, a jotima, gasi timmi. Kadi batta hono noon kadi wona a darinoma kadi ngara kadi daroɗa kadi. Wona a turnoma kadi turɗa kadi. Wona a sujjino cujja kadi. Wona joɗinoma jottoɗa kadi. Wona no julde wayi. Subaka no foti ɗiɗi daroɗa, jagga koppi, ɓamtoɗa, cujja, jooɗoɗa. Mbatta cujju goɗɗo kadi ngara kadi darɗa kadi pilluɗa ko banɗa ko nde wonna darnde wotere nde kayde jangguinma darnde.
hankadi kala darnde a andi ɗum a jangiɗon fatiha a wawi fatiha a wawi simore hankadi ndeɗon on fatiha gonɗo noon e simo wonɗo nde hankadi hollima ɗon kala darnde sawa ɗum no wonde hen ayi a turima ko jangata sa turiyo ko ngolɗon konngol gotol janguɗa mbawɗa hankadi kala jiiɗi turoɗa bi Allahu akbar gasi anangi koppi ko jangete hen ɗum to jangata mbawa hankadi kala nangumi koppi ɗum jangami hen so farilla so nafila ayi ɓamtugol ngol ko jangete hen law goto jangata mbawa ɗum hankadi kala ɗo ɓamtata koppi ani ko jangata a sujjoyi e leydi ko jangate to ngo a wawi law gotol gasi hankadi kala julde mbawɗa julde ɗum to mbatta hen ayde a jooɗima taaya law goto jangate wawe so gasi kala ɗo taaya waɗi hankadi a andi ko ni jangde way ko ni tan jangde way kala tan hunde janguɗa mbawɗa gasi a jangi fatiha a wawi gasi fatiha gasi ala fatiha goɗɗo ala a jangi fatiha ha wawi fatiha windama jangani anda wawanta fatiha kala ko janguɗa mbawɗa gotol hanka ko ɗum walluma ko heddi ko ɗum noon ko ɗum wiyete jangde seeɗa ala hen ko fama ko wiyete jangde wona ko heewi ko famako ko so heewi famama alhamdulillah famɗi famama alhamdulillah ko famgol ngol sohla hen haqqillaji potani noon haqqillaji potani ɓe hen ne jaawi wawde ɓe hen ene leeli wawde on fof non ndendi jangde nde so tawi noon yawɓe ɓe mbiyama kañum tan janginte ɓe ko lelɓe mbawata wawde nafata noon ko jaadon ay ñalawma o kay hajuma ala hay goto e meɗen ay no yarata ni non taw yarata sa heppi aydara sa heppi hajuma ala heppere ma nde a hepp yaja hajuma hankay ɗo yara ɗon yarata nangue tan ana yaha ha nangue muta gasi ñalawma o non tan waɗana yontere nde non tan waɗana lewru ndu non tan waɗana hitande non tan waɗana hay hen hunde fattama an kañum hokkata ko yamirore mum ne yaha anne karfeje ɗe koɗe lelnaɗe ndeɗo ko ni tan wiyete ndeɗo ko ni tan wiyete gasi wadde ɗo mbiyete ni gandira noon oɗo ene wiye Samba sa andi inde Samba kalɗo inde Samba haala tampintama ono wiye Demba kalɗo Demba haala gasi a andi Demba ono wiye Hammadi kalɗo Hammadi haala gasi wadde ko hunde wotere jangirta wonde nde ɗum ɗo de woni neɗɗo gasi neɗɗo andama hankadi kala jeeya ko wayno ko neɗɗo wiyete ɗum ɗo wiyete puccu gasi a andi puccu ayi puccu kala ko wayno no wiye puccu gasi ɗum ɗo wiyete ko rawandu wadde kala ko jiino wayno ko rawandu wiyete ɗum ɗo wiyete ko mettellu gasi mi hollama ɗum mi andi ko ɗum woni mettellu wadde kala ko jiino ko wayni no wiye mettellu ɗum ɗo wiyete mbuubu wadde mi andi mbuubu wadde kala jii ko wayno wiyete mbuubu faamiɗon de ɗum ɗo wiyete ndiyam wadde mi hollama ndiyam gasi kala ko jimi ko wayni ko ndiyam wiyete mi ara hami holle maayo ngo ayi ɗum ɗo wiyete maayo gasi mi andi maayo hankadi ayi ɗum ɗo wiyete asaman gasi ɗum ɗo wiyete leydi ɗum ɗo wiyete huɗo ɗum ɗo wiyete gawri ɗum ɗo wiyete haytoyi anne karfeje ɗe ko ɗo mbay nde har feere ko ni wiyete ndeɗo ko ni wiyete ndeɗo ko ni wiyete aɗa holle no wiyete anne mbiya noon ha ɓoye ganda no wiyete ganda o a hollama a haalnama ganda hankadi noon ɗum woni jangde nde ɗum noon ko hen paaɗen hankadi ɗum noon ko gardinta haalaka tan
haa ngandon ɗo paaɗon hadama yaade nokku say oto o ne diira wiitin sowata yaade kono noon ko haa ngannda oto huɓɓi kala jiɗɗo jolde jola gillaw wona ngare jole oto huɓɓani o ngamat ko so tawi oto on diiri noon ɓiyam jole tan ma dañi hoolare wona anne so wiyama ka janngoyo ko wayni wadde ma heblo gila yettade joni han kadi Allah walli on kollama karfeje de gasi joni kadi mi ekkina on holno mbatton ha bindonɗe ƴekko bindol kala harfeere taw oɗon jaara jam harfeere wotere nde ƴettande janngande mbawande bindande lawlaw ngayna certa hen jahaju ma ni foti adi ɗum noon so mbaɗi ɗum noon mbaɗami ko kayitaji kay ɓuri yawde famde ɓeɗa holla on oɗon jiiya bindol ngol no windorto ɓeɗa holla on bindol ngol holno ngol windorto taw oɗon paama ngol taw ko bindol on jiiya mbeɗa winda mbeɗa filma ɗum taw yawat e moɗon ene winde ene filme oɗon ndaara se gartoyi noon kadi e oga bange yawate moɗon so demal ekko bindol ngol watte ko e ɗerewol yetto on law ga noon ko nokku jangirde aɗa janga ɗo so gasi aɗa holle no windirte a yawat wawde ma waw jangude ɗo jangata to jangirteɗa bindol ngol yo Allah ko nande e famde ɗum koye wonno ñalam hande o ko jinnomi haaldude e moɗon tawde on kollama joni eɗen jogui waylo jangoton ko aset jangaton ko altine jangaton ko alarba ɗeɗo baltati jangete ko heddi ko mbawon ɗum jangitade ene ɓeydo ɗiggu ko sohla ɗum noon ko haran gardini wonɗo henne tawde koye hen paaɗen gandaɗo paaɗa hadema fokkidde wona hadema fokkidde gandaɗo paaɗa ɗum woni ñalam hande oɗo ndeɗo windande woni windande moɗon gandon ɗo paaɗon sen payi toon taw oɗon gandi ɗo paaɗon yo Allah koye nande e famde numéro o nanɗon ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o an jiɗɗo jangude o bisimilla ma ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jiɗɗo wiya jiɗɗo ara naata janga yiɗa acce deeƴa wona politique ko jangde ala politique janga tan mbawa a jangana wawata jangde ala punti a janga tan mbawa a aami an amrema a jangi mbawa a aami gasi an amrema sa addanama bindol yettimama jangu kono sa yi minde gasi jangde haaju maɗa hen an yinno jangude ari jangude a jangani an hoorema an yinno jangude ari ha e nokku jangde a jangani an hoorema ari nokku jangde a jangi a wawi an jeeyi mbawka ceerno jeeya mbawka ma an jeeyi mbawka ma an ceerno jogui ko janginde almudo jogui ko jangude ko jangde e janginde e jangowo jangde nde rendi noon ceerno so ari adda jangde janguinma anne an almudo so ari ƴetta jangde janga ni foti ceerno so ari adda jangde janguinma o serti hen anne ngara ƴetta jangde janga mbawa ay mbawa sohla e ma an ɗum ceerno yinno e ma mbawa o ceerno adda jangde tottuma o janguinmande anne ƴetta jangde nde jangoyande janga ha gayna mbiya ceerno mi wawi a wawi onon heddo ceerno kadi at kadi fammilma ha paama ayi ɗa ko janginima ha wawi o garta noon o famminma kadi ha paama ay paama o ɗo woni hakkuma e ceerno famde de ɗa ko janginima ha wawi jangde garta noon o famminma ha paama faami ɗon de ɗum woni jangde nde
ɗa ko janginma o janginta ha mbawa sa wawi noon ƴetta ko mbawɗa ko garta e makko mbiya ceerno mi wawi ma huño kuñoɗa ma faami mbiyama mi faami ma windi mi yiya binda ko windunoko o anda a wawi a faami so o wima windinam allif a windi bajorɗo andu on nandani ko haali ko waɗa ɗum so windinam del ana windoyi za del ala a wiyaka noon o windinam keef ana winde jubriya a wiyaka noon ko wima ko ɗum bindata wadde enen sen garoy e saaha fidoji waɗon fido no a jangat ɗum ɗo jani wiide ɗum huñetaki ala huñogol ala rettogol ko atan janga vidéo garowo vidéo kañum woni ceerno ma vidéo o darata ko winda hen ko ene windirte ni aɗa daara ha ganda ɗo a andi a faami ƴetta ko pamɗa ko mbatta e karne ma ni foti mbatta ɗum e karne ma on paami ɗon ɗum noon wadde min garo hen inchallahu taala ƴetton kuɗi mon e karneji mon ɓalli noon so yonti so windama addama yettimama ƴetta ko winda ko mbañita janga ɗum ɗigga so ɗiggi tan aga si a faami yalokke noon de famde numéro o nanɗo koye mbaɗeten balle moɗon e jingere mon e galle golle he ene fof ndendi jangde nde goto kala yoda hoore mum kañum janggata kañum janguinte wadde annene ƴettu jungo ma mbaɗa e poos ma nanna hen itta ko mbawɗa ko mbaɗa e numéro he 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasabo anne kadi gadda ballal ma mbatta hen ngal ɗum wawata wallude min mbawa walluɗon so gofo deƴƴi tan deeƴi on jarama jokke golle min beltima jokke golle ko jokkirte golle ɗe min namdi mon an pina dawa jokkoya golle kadi garta kadi gaddora hunde ma mbaɗa e poos ma mbiya ceer jog golle en nanni ceer en nanni an dawa keɓa kalma mbaɗa e poos ma kadi garta mbiya ceer jog golle nanni ko ceero nda ɗum ɗo jokkira golle ɗe eyo oya koye waɗa noon so ɓoyi tan ceer jokka golle ko so yi noon ceer yaha batte jokka golle ɗe jokka haaju muɗum ya jokkoye haaju muɗum accude mon e golle moɗon yala koye nande famde numéro nanɗon mbaɗa hen balle moɗon e jingere moɗon min jiya on oɗon jiya min fof de oɗon jiya min de kono min kadi yomin jii on nomin jiita toon ko ƴettude balle mon ballo min ganda oɗon balla min kadi min ɓeyda softande gollal min gollata ngal lokke nande e famde ko musidɗo moɗon gueɗe moɗon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal kadi mbaɗen abonné e nder hen kadi oɗon ƴeewa ɗum nde wonno kamɓe YouTube ne woodi koɓe namdoto aɓe namdi yeeɓoɓe so tawi windande ari ƴettu windande jeeɓana min ɗon aɗa yeeɓa ne woodi koɓe namdoto min ujunnaje 4 nande yeeɓande ɗum noon so on fof on jiiɓiɗago tan timmat on fof ɗon jeeɓoɗo kala pinde fof gaɗa jeeɓon kala pinde gaɗa jeeɓon so ɓoyi tan min keɓ ko wiya ɗon ko so noon naata jalta tan on jeeɓata ɗum to waddino ko ha yeeɓe on jeeɓat kala pinɗo aɗa yeeɓana min hen ha timma vidéo min mbaɗi o wakkilo yeeɓo haw gasa so gasi tan mamin keɓ ko wiya ko timma so timmi tan gasi min mbawa ngabbude kadi goɗɗum kadi nani min keeɓi ko heewi noon heddiɗo komi namdi hen kadi ɗum koy ko ujunnaje 4 namdi darande ɗum noon alay saago oɗon daara oɗon ɓuuri so gofodi daari tan timmat to gofo tan daari heure biyaɗo a waɗama vidéo a daari ha laaɓi o kadi daari ha gasi o kadi baltere ne jiyi tan gasi en timminat ko wiya ko yo kay nande famde ƴette kuɗi mon e carnet ji mon ɓalli noon jangde nde ene ara inchallahu taala